weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to guuriki barkewi padalala kon waktu yoni ha to waali jantana kame maqama ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal subaka hande o hoorejo leydi ndi Macky Sall tawtorama udditgol école marine nationale ɗum noon koto camp général Mamadou Diallo to Belera to leydi Mauritanie subaka hande o fuɗɗima toon kawgel ngel baccalauréat kene tolno e 49 ujunere pawɗo temedde ɗiɗi e 50 candidat woni ko dawi e nder leydi ndi kala to leydi Mali ka militaire Barkhane taweteneɗo e mene ka dokkiri oɗon ka wonande koninkoɓe leydi Mali to Guinée Conakry gonnoɗo préfet mo leɓe hollitino kene wona joni jonte ɗiɗi teskama seɓɓitiɓe e nder Fouta Dialon laamu ngu lawɗini ɗum kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Nigéria RCA Ghana ma en jaato Afrique du Sud kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men woni gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam a wulnan ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen hoore maɗa joguiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum jokkodire gorel teya joguiɗo caɗele cardiaque kononne kadi tension mo nangata taare caɗele gorago e fannuji goɗɗi kala ɓandu jaaɗoru fode jokkodire e gorel teya gorel teya sa yiɗi hebde hen ko laaɓi sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelteya.com ma janggan hoorema ko gorel teya safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi koto RCA Centrafrique gonɗa ko Ibrahima Diallo 00236 82 33 80 55 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Haruna Gaydo on numéro noon kala ɗo gonɗa e leyɗele he sa jokkodire on numéro ma heɓen kadi ko ɓuuri labde mbatta ko 06 50 99 64 43 walla mbaɗa 00336 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel teya ceerno Djiby Sy ko safriyanke ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi jiida cirol rafiji rewɓe e rafiji worɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra rafiji jeenayyi fannu goɗɗo sa hutorima ɗum fodde sappo e jeenayyi rafini yalta e maɗa omo jogui leɗɗe kadi ɗe o yiiti joni so tawi a hutorima ɗum fodde temedde rafini yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko piro koyɗi laaɓaɗo ƴewgal so tawi aɗa yiɗi ƴewnede ko inde ma inde nene ma so tawi ko wonɓe Europe Amérique ko 10 000 francs woni ujunnaji ɗiɗi CFA
so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie wonɓe leydi Mali e wonɓe leydi Sénégal mbiyen zone franc ɗum ko temedde nayyi mbuɗu woni 2000 francs CFA. so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere walla carte crédit o haala ko woni ɓernde ma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe ɗe o yiiti joni so tawi caɗele ma gorago ko to wawi yettade kala so fewnima hen payande tati ma yiito hoore maɗa ha ketta cagatagal maɗa. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ni. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde to gonɗa to mbawɗa wonde kala wayno leɗɗe ma hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ene tawe oɗo saaha joni to base makko jum numéro makko téléphone ko 78 163 24 82. so tawi ko whatsapp makko ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andini yimɓe kadi base mum tawateɗo to Nouakchott to legal netteka ko mini ko ne wiye Alassane Sy tawate ɗon numéro mum téléphone ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni omo jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji. ceerno Djiby Sy ene yawrande ɓen ɓe arsigaji men kippini. ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko. docteur Djiby Sy wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena. docteur Djiby Sy en andina dendagal bandiraɓe kala omo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal bitegal 6e waɗɗani Carrefour Buddaha. saari haɗon mataɗon jama keso sa jaggi on bedda galle gadiɗo dewɗo hen mataɗon étage guiri bleu mataɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djiby Sy grand guérisseur international docteur Kidira ganda yettima. docteur Djiby Sy ene safa ñaw biteɗo fibron kiis nem prostate soppis hernie asthme estomac ɗojji dumingo koyɗe musoje koye musoje keceje musoje neɗɗo jaaɗo ha jogui ñaw e reedu mum ha heewi kala hen de docteur Djiby Sy ene safa ha laaɓa ha jiira yitere maɗa. sa yiiɗi hebde docteur Djiby Sy tawete to leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00 222 31 27 79 57 walla mbaɗa 00 221 77 244 92 81. numéro makko WhatsApp mo leydi Mali 00 223 70 85 72 47. musidɓe tedduɓe mbadden dando faade docteur Djiby Sy. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde sappo e tati korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karalagal weltare TV lowre mon YouTube ko musidɗo mon Seydou Abouba kabroji mene ɗemngala pulaar hôpital dalal jammo Guédiawaye oɗo saaha ne jogui caɗele ko fate banggue radio taw ko radio thérapie mo ganduɗa ko wawi hollirde cancer ɗum noon hollitama ko caɗele électronique taw kadi ganduɗa wi noon ko Moussa Sama Dafa goto e ardiɓe oɗon hôpital holliti
ɓoyata ma gueɗe ɗe kala ndew lawol ɗum noon kila tan yontere yawtunde haytiɗo hewɓe safrotaɓe toon kolliti hen caɗele mumen mawɗe no feewi to banggue cellal ɓalli leydi Sénégal balɗe tati hofgo holliti ɗum syndicaliste en taw ko heedanɓe ɓen safroɓe ɗum noon ɓe kolliti ñande 15 nduɗo hen lewru ndu gonɗen maɓe mbaɗ assemblée général mabɓe to suudu safara tawitedu to Pikine ɗum noon ko gam yurnitade golle ɗeɓe goni e dow mum ha tenti noon ko fate banggue yuɓɓinde hofgo mabɓe gon hofgo ɓe jiiɗi yuɓɓinde noon ko ñande 22 23 ha faynma 24 nduɗo hen lewru ndu gonɗen gam wullitade ko fate banggue prime mabɓe e jebdi mabɓe e gueɗe goɗɗe ɗeɓe dokkete kala ɓe kolliti noon so tawi ɗen balɗe gasi ala ko gasi ñande 29 nduɗo hen lewru mabɓe juɓɓina seppo yaadu gam wullitade e wiide goto e mawɓe mabɓe woni kolaɗo kuuɓal Cheikh Seck gam hollirde laamu ngu hayso tawi woni fecci won hen safroɓe keedani laamu ngu kono kadi kamɓene hatta maɓe juɓɓin koɓe jiiɗi yuɓɓinde ko ha joni keddoɗen ko leydi Sénégal caggal nde bonnita wonande ɓoggi tambinoɗi jokkodiral haala terre woni laana jordi dogoka hakkude jamñajo kame Dakar ɗum ko caggal nde bonnita nden kay kisal wonande gendarmerie ɓeydi nden kay kisal to ladde mbaw ɗum noon ko fate banggue dewaɗi ñaaɗɗi no feewi kono ne kadi wadde toon vidéo ngaji ko fate banggue vidéo surveillance ko wayno caméra ji celluɗi ha leydi ndi wonay nden ka e kisal kono ne kadi ha terre ɓuura tigui jogade nden ka e kisal e ballodiral société terre hakkude mum e gendarmerie mo Dakar inde makko ko Sangare kanko noon o jeeya koto leydi Mali bannoɗo hoore mum fo magistrat to leydi Mali ha ganduɗa noon fo magistrat to banggue ñawoje leydi ha tetti noon leyɗele kewɗe kañum e hoore mum watti yeyde leyɗele kewɗe ñamani hewɓe haalisaji ha ganduɗa caggal noon nde o yiiɗi nanguede toon caggal nde o porta plainte gam nanguedemo ko nden woddogi gam moltoyade nder leydi Sénégal caggal noon hewɓe battino ƴiwde to leydi Mali gam arde ga hen to Dakar Sénégal portudemo plainte ko nden noon gendarmerie brigade recherche mo Thiès wawi fawde jungo mum e makko oɗo saaha noon hollitama kanko Sangare bannoɗo hoore mum fo magistrat mo tawe e juuɗe police mo Dakar OMS eɗen gandi ko cetal tambingal cellal ɓalli windere nde ɓe kolliti wonande leydi Sénégal to banggue ñamde lamɗama koko ɓuuri ɓeydade ɓe kollitino wi noon ko docteur Grace Zen holliti wonande Sénégal ne ñamanno lamɗam kene tolno e jeetati piccal capanɗe jeetati e goho oɗo saaha mo gonɗen teskama ɓeydogol ñamdeɓe lamɗam kene tolno capantati ɗiɗi piccal capantati nayya gramme taw kadi ganduɗa OMS yamiri tan ko kala ñalawma ko gramaji 5 woni 5 gramme ko ɗum tan woni ko foti waɗede e ñamde jomin ñaama kono noon ko fate banggue ñamde mabɓe so hirande so bottari so kaccitari taw ganduɗa ko kaccitari wandine bam kala koɓe mbawi defde teskama lamɗam batteɗam hen ɗam ne ɓurti ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen to banggue cellal ɓalli wonande ɓen Sénégal naɓe ñamoɓe ene teska lamɗam ene heewi e nder ɓalli mabɓe ha joni to Sénégal keddoɗen jeeheten ko ha toon to barkeji wonande collectivité ɓen collectif jangguinoɓe taw ko enseignement ɓe kolliti yiddeɓe ko nde ɗaccitte wonande jangguinowo biyeteɗo Abdullaahi Saar ɗum ko caggal nde jaggano ina tumdano e ɓen wiyeteɓe jihadiste en kamɓene yiddeɓe o saaha nde ona ɗaccitte yaha haaju mum jillu mawɗo leydi Sénégal to Paris lamorgo leydi France wo dañi joɗodade toon e goto gonnoɗo e réseau sociaux ɓurnoɗo wawde ƴettade mo kanko mawɗo leydi ndi woni biyeteɗo Khalifone mo mbiyata Khalifone Sall ɗum noon caggal nde ɓe joɗodi ɓe mbaddi yewtere kene tolno e capanɗe tati hojoma kenan ɓe kuccodiri koye jayde on wiyetede Kali TV on noon holliti jeyno sababu ne ƴettorno mawɗo leydi o walla ne haalani mum ko fewani ko wasnode andude kadi ko haqqille mum yowede e banggue goɗɗo ɗum ko caggal nde o joɗodi e joom suudu mawɗo leydi ndi on wimo holko jeeyi sababu e kala saha aɗa ƴetto mawɗo leydi ndi o holliti noon ɗin konnguli caggal nde mbaddi kuccam e nder yewtere
Kali TV kanko no dañi namdade mawɗo leydi ndi oɗo saaha mo gonen leydi Sénégal ɓeɗo hen wiyeteɓe gorkati en tene kadi woni signature uji ciifeteɗi e caggal leyɗele mawɗo leydi ndi holliti ala kala sifande hakkunde pelle ɗen wonande gorkati en ni ambassadeur ni ministre hay document goto tene kadi so tawi loskoji mbaɗama tawa won baɗɗo ngal baɗal tawi kay ɗaɓɓiti hen ko haalisa ene gasa ko teddi ma fawe e dow muɗɗuma finoɓe tombour oɗo saaha ma ɗano ɗoygol belgol no fewi ha tenti noon taweteɓe e nder commune mo Sinthiou ha tenti taweteɓe e nder commune mo Mali Kounda ha tenti noon finoɓe wuuro Sinthiou Badane fulɓe Sinthiou Badane Peul taw kadi ganduɗa ko guyka jawdi teskano toon taw ko sukaɓe caggal nde wiya teeɓa on caggal nde wiya teeb jagga wonande on gujjo ɓurnoɗo kay waw ɓurnoɗo daranade guyka e nder oɗon diwan kanko Ousmane Ka jarowo duuɓi nogas e goho ne wonde Mamadou Diallo jarowo e duuɓi sappo jarowo e jibinaɗo hitande 1994 to Kédougou kanko Ousmane o noon Ka o jeeya koye wuuro Sinthiou Badane Peula ko wona ɗum kone wonde goɗɗo mo mbiyata Mamadou Kande duuɓi nogas e joyyi jibina koye gon wuuro ne wonde Ahmed Ka duuɓi sappo e jeeɗiɗi jibina koye nden wuuro ne wonde biteɗo Worem Dieng duuɓi sappo e jeetati armeji cattuɗi tawa e mabɓe teni kadi ko guyka baali e jawdi ala kala koɓe ɗacci koɓe taƴoɓe oɗo sa kamɓe kala ɓe mbiyama teeɓa ɓandu suka gorko tawa ene yooli e nder tufɗeɗe Guédiawaye woni toon to tufde Gaddaye plage mo Gaddaye ɗum noon ko caggal nde maayo ngo hukkitimo inde makko Ibrahima Sy ɗum ko caggal nde nodda police mo wahina Nimzata arine arde sapeur pompier kono kadi oɗo saaha ɓandu makko nawama to morgue ngam ƴeewede ko jeeyi sababu ngol ɗon joolagola mawɗo leydi Sénégal jillu makko to Casamance fonno wonde ko sappo e jeeɗiɗi sappo e jeetati nduɗo hen lewru ɗum noon koto Sédhiou ngam uddide toon hôpital régional mawɗo mahaɗo toon ko nonne kadi e ko fati banggue pont Marsassouma to Kolda e fewnude lawol walla fawde hayre lawol to Kolda e nder diwan mum kala hollitama noon gon jillo hayti taw wi noon ko quotidien ko wona ɗum ko noon mawɗo leydi Sénégal tawtorama subaka altina hande o ngam udditgol école marine nationale to camp général Mamadou Diallo to Belera on école noon mo waw heblude ko heewi ko fate banggue wonande marin mo leydi Sénégal tambade nden ka e kisal e gueɗe kewɗe kala jeeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Ishaqa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleyka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sar Abdullaahi Saar jam hiire moɗon kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor département Ziguinchor to e Bignona docteur Ndeye Ñimma Goudiaby ina wayno kamɓe de ko yew askan ɓe mbaɗino moɓodiral ngal maɓɓe hanki kamɓe rewɓe ɓe kanko noon woni ko liste national ɓe mbi ko eɓe kalana dennangal leydi ndi yo seedo liste maɓɓe national o so tawi ɓennani pour ɓe mbaba yaade assemblée jam dañatake e leydi ndi jam dañatake e diwan o ɗum noon ɓe mbaɗi noɓodirgal maɓɓe hanki ɗum woni koɓe kaali eɗen gandi to Kunjulu commune Adiyana gorko goto ne yara duuɓi 65 ina wayno hecce hanki o wara ko paaka o hirsa ɗum noon kewi to e Kunjulu hecce hanki mawɗo goto jarowo duuɓi 65 enen gandi coupe Afrique o yettima ɗo hanki ɗo e 11h ñalawma ɗo e nder Ziguinchor e nokku biyeteɗo Aliou Sitoé Diatta to tere o woni to ɗum noon ena wayno autoji ko ari ne heewi délégation o ne mawni yimɓe ɓe ɓe tawi ko ina teeri oɗo coupe électeur to ɓe persida hanki kamɓe fof toon ɓe mbeeti goto fof ine fotodo e oɗo coupe ala memde noon
nande a wawa dañde gendarmerie en dari ina gardi ɗum noon woni ko kewi ɗo henna hanki eɗen gandi hanki kadi kamɓe ɓeeɗo équipe biyeteɗo Casa omo juwanno hanki final hakkude mabɓe e Guéji Wayi wuro ngo foof hanki ko couleur goto tan kamɓe fof koɓe supporter worɓe e rewɓe mawɓe e sukaɓe ɓe ɓorni conki ɗi eɓe jogui drapeau ji eɓe piltira taliji ɗi ɗum woni ko kewi ɗo henna hanki ɗo e nder Ziguinchor waɗi noon accident jakartaji tati ina wayno no dognanno Allah e mabɓe weltare koɓe sipirde eɓe jogui drapeau Casa ɓe pelɓodiri e oto mawɗo camion waɗi hen noon gañiɗo goto heddiɓe ɓe noon Allah sowi ɗumen nde wonno hanki kadi jeyata ko jakarta fo ina sippori walla ina waɗɗini ma won yimɓe tato ɗum noon police ji ɗi kabrama ɗum ɗo yooɓe ndara hen ko ɓuuri yawde e yaccade kamɓe jogui ndenka wuuro ngo ɗum wawa iwde ko ɓuuri yawde e yaccade eɗen gandi maire wuuro ngo guila o haali ndeɓe kawrito e place l'Obélisque o wi duttugol makko e on ɗon oto makko mo arno o Allah hokkimo sanse kam haqqille o jole oto goɗɗo on oto ponoji mum ina bissa ina wayno oɗo Oumar Diémé e oɗo Abdullaahi Saar ɓe jiddi ɗum haaɓe mimilide ɓe mbi wona gonga ɗum ɗon ko yidde tan addude haala walla yidde addude kadi caɗele walla holko neɗɗo warata hen oɗo maire so waɗi ɗum holko dañata hen ɗum woni koɓe kaali ɗo en hanki e batu mabɓe ɓe jiddi kaɗo haala haaɓe mimi leydi ɓe mbi ɗum wona googa ko montage haala ɗum noon radio weltare TV musidɗo mon Ahmad Isaka Keɓe gorko mo mbotto jokkodirde ɗo e kabaruji ɗo fo ɗe Rafiji FM e weltare TV Saar Abdullaahi Saar yallah ken walde jam. Allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. Amadou Ishaqa Keɓe so en jeewi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie subaka hande o ɓen élevaɓe dawri taw ko wonɓe candidat ko fate banggue baccalauréat ɓe dawri hande ko guel ɗon kawguel taw kadi kawguel guel ɗon ko fate banggue baccalauréat teskama noon ƴamata guel ɗon bakka ƴamata guel ɗon kawguel guel hinde baccalauréat kene tolno e 40 e jeeɗiɗo ujunere fawɓe temedere e 50 candidat so tawi noon ko 153 centre e nder leydi ndi kala woni ko uddita hen 63 centre koye nder Nouakchott e hoore mum kono teskama noon hikka guel ɗo kawguel ɓuuri hen hewde ha filti ko sukaɓe rewɓe gam teskede o saaha ko sukaɓe rewɓe ni elle ɓuuri hewde janggude e sukaɓe worɓe ko wona ɗum ko noon kanko jagorɗo jangne nde wo erima wonande ɓen renoɓe nde ɓurata rende kala kay jagguiraɗo téléphone numéro baccalauréat mum koko tirete jeyetake e guel ɗon kawguel tolnoto guel e balɗe 4 e nder leydi Mauritanie kala ko wona ɗum ko to Nouadhibou kene tolno e ujunnaji 260 candidat élève woni hande ko dawi toon gam ƴamde guel ɗo hen kawguel ene mbiya tan kamɓe kala nde jomiraɗo newnantaɓe ɓe daña nde tawno warñude hitande no worno walla lebbi 9 no worno wasa gagnade hen ko hunde musde no fewi nde jomiraɗo newnantaɓe kamɓe kala ɓe daña baccalauréat ji mabɓe to Mauritanie keddren ha joni tambiɓe nden ka e kisal booli mi juɓɓini assemblée générale mabɓe ko fate banggue yuɓɓinde campagne mawɗo no fewi oɗo saaha campagne o noon ko jertinde ɓen dognoɓe otoji nde gustata vitesse uji mumen ha tenti noon e nder guure ha tenti kadi e nder capital uji ɗi ha tenti e virus uji goɗɗum kala gam teskede accident ji ne kewi e booli ɗi ustude mayɗeli kame gagnande nde tawno neɗɗo so waɗi accident hankkadi ni so tawi o mayani hen o wonti feccere neɗɗo teni kadi hewɓe ni ganda ɗo taccirta booli ha tenti so tawi circulation otoji ne goodi so tawi a yi lappi didi daneji ene mbaɗa e booli ko ɗon poɗɗa rewde sa yiyani noon daraɗa ha otoji ɗi gusto no fewi saɗa tacca kadi lemoɗa
bangeji ɗi kala sa yani haydara ne ara ene woɗɗuma tacca mbasa wiide tan nana ara aɗa heño ɓennu taw ganda oto ɓurma a yawde ɓen dadiɓe ɓe leydi Maroc ɓe kolliti ɓe nangi camion goto to kerola leydi Maroc kami Mauritanie nokku biyeteɗo Guergueret taw ko poste contrôle gonɗo ɗo no ɓe nangi ɗon camion ene jolni tonnuji ɗiɗi ɗin tonnuji ɗi kala goni hen ko drogue te noon drogue kadi nanga koye nder leydi ndi e nder territoire seeɗa mo leydi Mauritanie ɗum fano ko toon to leydi Mali oɗo saaha noon on dognanoɗo on camion ne tawi juuɗe drogo loskoji ne hen ƴeewede holto ɗum fano kono ɓe kolliti fano koye nder leyɗele Afrique to leydi Mauritanie keddoɗen navire de guerre nimlan wonande ɓen marin ɓe leydi Mauritanie yanoɓe tawtorede heblo kame gostodiral miijoji to banggue marin toon to Tunisie kene fota wonde balɗe 15 garti to Nouadhibou ene gartide gandal kam e heblo ngarɗugo to Nouadhibou keddoɗen suka gorko goto kam woni jaltinɗo hoore mum oɗo hen aduna ɗum ko caggal nde o riwa e golle makko o liggotono noon koto société o liggoto noon koye société goto to port mo Nouadhibou caggal nde usta e ɗeɗon golle police holliti balɗe seeɗa police holliti dumuna seeɗa tan ɓandu makko yiita jeheten ko ha toon to Arabie Saoudite jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie mo leydi Mauritanie woni Mokhtar Woldu Dayi waɗi jillu mum toon to Arabie Saoudite omo takkodiri ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗo toon to royaume Arabie Saoudite ɗum noon o yaadi koye délégation mo hinde martaba towɗo no feewi hakkude makko e nanɗo makko biyeteɗo Fadda noon kay Fadda bun Abdurrahmani Al Jalali ɓe dañi joɗodade to Riyad jonde ko fate banggue gostodiral miijoji hakkude safara leydi Arabie Saoudite kame leydi Mauritanie kono kadi o holliti kanko on jagorɗo mo leydi Arabie Saoudite ma jagorɗo leydi Mauritanie yillo yogay hôpitaux ji taweteɗi Riyad e hoore mum ɗon ɗo tawete Mauritanie naɓe hewɓe arɓe safrade ɗiɗon nokkuji kala kono kadi e niveau towɗo no ɓe mbaɗata ha hôpitaux ji Mauritanie mbawa jogade mbaadi ɓamtidi no feewi jagorɗo awo mo leydi Mauritanie rokkiri yamirore awoɓe awo ganni ne jolnitta laaɗi mumen kene tolno e balɗe 15 hade yamirore mawnide arde ɗum ko caggal nde laaɗe mabɓe kala jippinano ndawa dow kono kadi duttugol laaɗe ko goo lewru fandu walla ni 5 lewru fandu ɗum ko caggal nde kuule kame sarɗiyeji kono kadi ko ɗon ɗo ɓen gonno e seppude toon to Nouadhibou jamma e ñalawma ni kollita koko jooɗi teni kadi laamu ngu hutoraki ko fate banggue gollinde sukaɓe leydi ndi ha tenti kamɓe awoɓe awo ganni e nder maaje kaɗɗe to leydi Mauritanie ha tenti toon to Nouadhibou jagorɗo ndema jillu makko e nder barasuji gonnoɗi e mahede toon to état mo Adrar o holliti kanko on Adama Boukara Soko o holliti nokku batteɗo barage to nokku biyeteɗo Sidi Lamsena e nokku biyeteɗo o waɗani ɗiɗo nokkuji kala barasuji ɗi happuji dokkunoɗi kala gona happuji ɗoftaɗi hayso tawi woni golle ɗe ne garɗi kam no yaari ni ene leeli ha ɓurti kono kadi o holliti won nokkuji goƴƴi ɗi o yilli to fate banggue barasuji ndema o holliti hen weltare makko no feewi jagorɗo golle kame balle sukaɓe rewɓe woni Safia Mitto Anta ha ne tawe to leydi New York ne tawe toon to États-Unis d'Amérique gam tawtorede batu towɗo no feewi on batu noon ko 14 ha 16 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ko fate banggue gurdam andi kappe en kame sukaɓe wurduɓe ɗiɗon fannuji e balle e cafara holno watte ha jomin mbawa sertude e caɗele gardiɗo fédération ko fate banggue emploi jomen ngaluji ha tenteɓen gollinteɓe nder leydi Mauritanie woni Jeynila Abidine taweteɗo toon to Koweta hakkude makko e ambassadeur mo leydi Mauritanie tawete to Koweta ɓe dañi joɗade e nanɗo makko to Koweta wo erima worɓe jomen ngaluji taweteɓe toon to Kuwaiti nde mbawata arde e nder leydi Mauritanie ne waɗi tufɗe maaje tembolinde ne waɗi nokkuji payodindi tene kadi ko nokkuji belɗi liggade no feewi ko nokkuji baɗɗi dañe kamɓe jomen ngaluji soɓe ngari ma golle ɓuuri yaccade ɗum noon ko yidde ƴamande leydi Mauritanie jomen ngaluji nde mbawata arde gollade e nder leydi ndi jomumen
woda ko dañi hen laamu leydi Mauritanie e Mauritanie kañumne woda ko heɓi hen ma en jahanno ha ton to mbañ yuɓɓinama toon ñalɗi duwaw e miccade siftorde golle mantiniɗe wonande Mamadou Samba Diop di murtuɗo ma en gartoy hen e yaññade ko fati banggue bibliothèque payodinɗo ma haɗa toon ganduɗa defte ɗe windino kala mbawa tigui waɗede hen ha yimɓeɓe kala mbawa andude holi oɗo hen gonnoɗo murtuɗo Diop mo ganduɗa darinoɗo ɗemngal fulfulde ɗarani kadi bindol ɗemngal pulaar darani kadi ko fati banggue golle ɓamtare Afrique mo jaƴƴo jajanɗo yiyande muɗum so tawi kay rewamane gasa gueɗe kewɗe ma jolto e nder windere nde kala sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali colonel Assimi Goïta horejo leydi ndi darni sete on sete noon ma tawi hen nder miijoɗo ngo addi on sete jogoɗo darade ma tawi hen ɓen khalifaɓe diine ma tawi hen tambiɓe politique kono ne kadi ma tawi hen khalifaɓe aada ma tawi hen société civile goto kala ma dañi ɗo suuɓa heeda e oɗon sete kamɓe kala noon ɓe jooɗoto ɓe micco ɓe ɓulno tugnorgal kesal leydi Mali holno watte ha leydi Mali daña tugnorgal kesal ngal bonata tene kadi taw ko tugnorgal jaadugal e jamanu ɗum woni yiyande makko transition mo leydi Mali département état mo Amérique yaltini ko fade banggue communiqué gila tan jeenayi nduɗo hen lewru ndu gondena on communiqué noon fayi koye laamu transition ngu leydi Mali nde yuɓɓinta sumgoji laaɓtuɗi taw ko jaaduɗe e jamanu nonne kadi dawriyankoɓe kala nde ɗoftate moni kala totte fodde mum ha timma ɗon ɗo laamu leydi Mali holliti ma jooɗo e jappere nde ha mars hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi yo latto wona gonga taw kadi fawi koye dow ñiɓala e potal ɓiɓɓe leydi ndi kala communiqué kene tolno e sappo e jeetati terroriste woni ko jagga e nder région mo Bandiagara hakkude mum e Douanza ñande aset jawtuɗo henno ɗum noon koye frappe goto laana ndiwowa ka laamu leydi Mali jippini e ɓen seɗɗitiɓe taweteɓe nder diwan o wi état majeur général armée leydi ndi ɓe nangi hen tato taw ko ngandiji mawɗi no fewi ɗowannoɓe janguji e nder diwanuji ɗi kala hen goto wiyete ko Moussa Sangare kame Younous Sangare ne wonde Boubacara Sangare kol wi noon colonel Souleymane Dembélé holliti ɗeɗon gueɗe ha joni keddorɗen koye ɗin janguji kene tolno e yimɓe joyo jamburu en goto duwagne wasi fittano ɗum noon koye jango wangu to nokku biteɗo Kucala ne tawi nder poste contrôle mo Kucala kono finoɓe toon ɓe wona noon mbi maaɓe ɓe kala joyoɓe kala ko duwagne en ko goto woni hen jamburu hayso tawi woni laamu ngu ɓanginani ngol ɗon kayitola to kerol hakkude leydi Mali kam e Burkina Faso to leydi Mali base koni koɓe Barkhane ɓe leydi Mali heddiɓe ha hande nder leydi Mali base mabɓe gonnoɗo to Menaka subaka hande o e wiide jayde France 24 ɓe jaltini koye mabɓe oɗon base ɓe dokkiri ɗum wonande koninkoɓe leydi Mali ma en gartoye oɗon kabaru ha ɓuura yajje to haya jaggama toon suka gorko nottortoɗo YB on noon gorko ko jagganoɗo o dumba wattaƴana duuɓi sappo e jeeɗiɗi e kaso ɗum ko caggal nde o yooɓino fittandu neɗɗo goto ɓooye kaso noon caggal nde o yalti o yiiti réseau goɗɗo fewnoɓe fo biye to Bamako o watti noon ƴettude on fo biye omo sotta ɗum omo nawa to haya omo teforo jawdi darinde omo sooda nayi jawdi beyi kala omo nawa omo yeytoya kanko noon wiyama tottama commissariat du 2e arrondissement mo haya o samo tawe e juuɗe dadiɓe tene kadi ko yalti kaso tan timmani hay lebbi joya to leydi Guinée Conakry paɗena gonnoɗo jila tan jeeɗiɗi nduɗo hen lewru gonnoɗo préfet mo laaɓe biyeteɗo Safiyullahi biyeteɗo biyeteɗo Safiyullahi Ba kam hollinno wonande e nder diwan Fouta Diallo ne tawe toon ɓen tuumaɓe jeeya koye pelle ceɓɓitiɗe natirɓe oɗon diwan
kono laamu ngu ɗeɓano jaggude ɗin konngudi ko gonɗuɗi ñande 11 nduɗo hen lewru jillu hoorejo jagorɗe o toon to laaɓe Fouta Diallo woni Mohamed Beya Vogui Diallo holliti ko haali ko ne selli laamu ngu noon erima finoɓe toon to Fouta Diallo nde mbawata rentade no fewi ɓeɓe jippinta e galleji mabɓe ko noonne kadi ɓeɓe pottata ɓeɓe kaldata yoɓe ndento yahoɓe ene mbajo yimɓe taw ko wajuji e goɗɗi sernude ɓerɗe yimɓe addude hen jangoji kame luure nde yimɓeɓe ɓurata wawde rentade ɗen gueɗe kala kono kadi ɓe kolliti finoɓe toon ɓe ene ndentoto maɓe neldu toon armeji celluɗi no fewi gam habtade ɗeɗon gueɗe beele mbasa feñje e nder leydi Guinée to Côte d'Ivoire guyka wargo taƴo viol ene ɓuuri ƴellitade no fewi e nder leydi ndi ha tendi noon to Abidjan lamorgo leydi ndi ko ɗum jeeyi sababu police waɗi opération mum kala jamma ha tendi noon jamma ɓennuɗo ɓe nangui kene tolno e 113 neɗɗo hen ɓe nangui 113 e nder Abidjan jaune 3 piment rouge ene wonde jaune 4 mo Marcodi kene tolno e 110 ɓe nangaɓe 110 ko sukaɓe rewɓe yeweɓe koye men kono kadi tuumaɓe e microbe kono ne kadi ne hen no gase tato suka gorko nangaɓe taw koye mbadidi rewani lawol kono kadi ɓe erima oɗo sama ɓe jokku loskoji mabɓe jamma kala gam addude jaam e kisal e ɓerɗe finoɓe e nder Abidjan e ko taari ɗum kala to Burkina Faso jango musgo waɗi toon ngun jango no waɗi koye nokku biteɗo Setenga ne tawi nder province mo Seno ngun jango noon bila o ko bila musɗo no fewi gañiɓe kala kono porte parole gouvernement woni biteɗo Juwela Lionel Bilango holliti ma artoye oɗon bila musɗo baɗɗo e nder leydi ndi ha tenti kadi hewɓe dogi toon payi e nder diwan mo doori Burkina Faso jangu wongu kay waɗi koye armée leydi ndi to nokku biyeɗo Kalwiga ne tawi nder Kumbi Siro en tawi nder Kumbi Siro ma en gartoya oɗon kabaru to Nigeria caggal jango wannongo e train e nder état mo Kaduna ɗum wanno koye lewru mars e nder ndeɗo hen hittande ha kene tolno 11 neɗɗo bifta hen ɓe dogdi kamɓe ɓen wannoɓe nguɗon jango hen jeegomo ko rewɓe hen joyo ko worɓe kamɓe noon ɓe ɗaccitama hanki kono kadi ɓe gostodira koye sukaɓe nanganoɓe taw kadi jinnaɓe ɓen sukaɓe ko ɓen tigui biftino wonande ɓen 11 biftanoɗo ɓen sukaɓe noon koɓe jeetato kono kadi hollitama ɓen biftaɓe won hen heddiɓe toon ha hande cuwa taw tottire ɗum ko caggal nde ɓe kalduno maɓe gostodire sukaɓe jeetato wonande sukaɓe ɓen biftinoɓe sukaɓe jinnaɓe ɓen biftinoɓe ken wona 11 neɗɗo koɓe mbino yoɓe tottir ko wona ɗum ɓe tottiri to RCA Centrafrique ko fate banggue coalition keso darnama toon kene foto wonde landaji 16 ɗiɓe inniri G16 16 ɗi landaji kala moɓodiri mbaɗi potital manggal no fewi gam haɓade 3e mandat wonande Faustin Touadéra hoorejo leydi ndi mo ganduɗa ne maire o tugnorgal leydi ndi gam wahlude ɗum yidde ƴamtude dawal mum tataɓal ɓe kolliti leydi Centrafrique wonko sohli hande ko wona waylude tugnorgal safara ala ndiyam ala courant ala heege non dooki e kala bangeji wonko hoorejo leydi ndi foti toppitade ko wona ɗeɗo hen gueɗe pelle kewɗe to leydi Ghana taw ko pelle julɓe société civile kamen wonde étudiant ji janggoɓe université kame pelle rewɓe hay worɓe kala ɓe erima oɗo saaha catal tambingal ko fate banggue nawde yimɓe to Makkatul Mukarrama hijjore hikkande ɓe kolliti biyeji ɗi ne muusi no fewi so tawi kay ko million ngaji 3 pawɗi 180 ujunere firti tan ko million ngaji 4 moni kala wawata yaltinde gam hajjoyde suudu Allah teddundu ɓe kolliti ɗum ene muusi no fewi ɓe ñaguinde ɗum ustate ko ɓuuri yawde to Afrique du Sud accident musto waɗi toon woni accident pelɓodiral hakkude bis kame camion goto ɗum no wanno ko ñande subaka aljuma ɓennuɗo henno to nokku bireɗo Pretoria
e nder lamorgo leydi Afrique du Sud ken wona capantato e jeeɗiɗi neɗɗo gañi hen sappo e joyo mbasi hen pittal men hen yimɓe jeeɗiɗi ɗo sa kollitama ne tampina feewi goni ko hakkude wurɓe e mayɓe cimtol ngol ɓe jaltinangi ɓe kolliti Afrique kala so rendi Afrique du Sud ne jeeya e nder boli ɓurɗi wawde yoɓade pittali ɓe kolliti e kala hitande ko mayata ko ene heewi no feewi ha tenti noon e mayirɗe hitande ko wayno nouvelle accident ji taw ko autoji pelɓodiri motoji kala ene heewi ha ɓurtima ɓe cakku peeje ngam haɓade ɗeɗon gueɗe sen wi to leydi Afrique du Sud combat musɗo kam waɗi hanki to Congo hakkude rebel mo M23 rebel mo Uganda hakkude mum e armée leydi Congo to Nord Kivu to nokkubireɗo Bukavi jangu noon e olon attaque muusi no feewi waɗi noon hewɓe barmuɓe maaɓe kono en keɓani limore nde to Soudan eɗen gandi ko Carrefour Khartoum wonande leyɗele hewɓe yiɗɓe yeeyude jawdi mumen toon to Arabie Saoudite ɗon kewi addude jawdi daridi guilay nayyi ha tenti gayɓuji ko noonne kadi e jawɗi taw ko jawɗi kala haldiji mawɗi ko ɗon kewi addede gam yeeyir to Arabie Saoudite so yeehi ha julde taske fandima ko on noon bateau yooli e nder maaje kaɗɗe Soudan e nder maaje kaɗɗe Soudan kene fotto wonde 800 temeɗe jeetati kilométre hakkude muɗum e Khartoum ko toon kanlano yooli kene tolno e 15 ujunere woni dammowol woni daaba ko halki hen e nder wonande oɗon accident musɗo baɗɗo toon sen giwe Afrique joolam jaɓeri to Palestine jillu délégation taw ganda ko américaine cukko koolaɗo kuuɓal taw ganda ko toppitiɗo ko fate banggue moyen orient woni Barbara Lifa waɗi jillu mum won jillono joɗodima e Mahmoudou Abbas gardiɗo leydi Palestine ɓe joɗodi koto Ramallah ngam yewtidde jillu Joe Biden jillu makko ɗo tan e jonte seeɗa faade toon to Israël ha toon to leydi Palestine ngam jaam e kisal nokku o kabruji men cakkitoɗen koto ende ko ñiiwa ngoota yoɓi toon fittandu debbo mawɗo jaranoɗo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi on debbo noon yano ko ƴogoyde ndiyam o jeeya koye wuuro wiyetengo raypal kanko noon inde makko Maya Murmu kanko ɗon debbo on ɗo yano ƴogoye ndiyam ko ɗon tigui ñiiwa yalte nokku goto yaɓɓimo hawa gañande musen fewi nde o ronda o nawa hôpital ko toon o wasi fittanu makko ñalawma jenayse makko nde o adda o lelna kamɓe kala ɓe goyamo ko ɗon kadi ba ñiiwa arti kadi tirñi ɓandu makko ɗo lino ɗo ko kawisaji mawɗi no fewi kono kadi ɓe kolliti e kala hitande ñiiwa ene yooɓo hôpital ñiiɓi ene mbara toon kene tolno e temedere ha temedde tato neɗɗo e kala hitande toon to leydi en musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon gueɗe moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malayki jaam yo jaam Allah hiranena